Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi windande men hande. Allah wallino on noon on kollama alkuleɗe mawɗe hen e tokose hen. Joni gonɗen koye wadde ekko bindol. Sen gaynoyi mbawen jokkoyde bindol. Tawde Allah wallino on koyo baa'o e ɓaa'o e caa'o e daa'o e ɗaa'o kañum masano ɓe mbi heewi wonde ko yo uste. Kono ko wonno sababu waynon ko ekko ngo jinmi seɗen binda ngo tawa aɗe natta hen jangde ekko mon yaawa. Kono hatta so en timmini ekko ngo kadi min ji garten e majje hade ɓura laaɓande on so Allah jaɓi. Mbino on jangde ala heñaare. Jangde ko jam tan jarata e mayre ko nden keɓata ko jiɗɗa heɓde e mayre ko. Kono sa woni jawowo walla jowowo a hayti heɓdangal ko ma gona tinniɗo coftuɗo jangowo ekkittoɗo bindol janga mbawa gayna gona non ƴettude kuɗol ma a ekkito bindol ngo bindunongol ngol. Mi habrinomo saɗa jangine janginowo mo ko hunuko o jogi so omo haala anne jogoɗa nanɗe heɗade ko haalata ko. Janginowo ko bindowo wadde so faye windude anne ƴetta gite ma kuccita e ko windata ko aɗa ndaara. So gayni o yalti hen anne gontamo mbatano o wano gona e windude aɗa ndaara gona e haalde aɗa heɗo. Kanko wonno kaalannoɗo o deƴƴi ko ɗon anne mbiyeɗa ya haal ko haalanno. Kanko wonno bindowo o gayni bindol anne ƴetta bindol gona e ekkitade bindol. So ɓooyi gonta ceerno annene janginowo bindowo. Kono noon ko ma gona teskotoɗo. Kala ko janguɗa famɗi heewi ɗigga sa hollama ɗum gongol taw tampintama lorotama. Ɗum noon wadde alluwa men nani ko ɗo wonno alluwal ngal ngara tara gayna ɓennen jokkoyen windande hesere. Ɗo henne wonno ɗo henne ko baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi. Baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi. Rewi hen ko nene nani daaɗe almuɓɓe jangoɓe. Nene nani daaɗe almuɓɓe jangoɓe. Ay a tari dow to baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi. Les nene nani daaɗe almuɓɓe jangoɓe. Numéro ma nan ɗon 00221 77 906 14 81 a saggi o ndewata jiya WhatsApp caggitoɗa walla keso jiɗɗo nadde e jangde men ɗo rewata yetto en naata janga. Haalde sarɗeji nani jaɓi gollodire jaɓa accedeji. Nde ɗo gasi nde garɗa ƴettuɗa ngal ɗo alluwal
mbiɗa buuɗi cuuɗi ceede deede deedi diidi cide jippoles mbiɗa calɗi colli ciile calli come cumu daado ɗo kannoɗa joni non ngara mbaɗani alluwal kesal ara wona yeeso ma ngara binda hen ko ene jango ko bindeten binden ɗo henne sa yiɗi salminde neɗɗo no mbiyata mbaɗani mbiyata ko a ha gasa ay anan ɗon as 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 sa ay laa mu a windi assalamu assalamu ha ngayna mbiya a alay ay alay kum ay windima natta wiide assalamu aleykum moƴƴani mbatta wiide assalamu alaykum aynani ɗo woni ɗo tuggiɗo fayi ha ɗo ɗum wiyete assalamu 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 so gasi mbiya alaykum ɗo ay ɗo fayi ɗo woni alaykum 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 hankadi ganda saɗa salmina ko ni mbiyata assalamu alaykum assalamu alaykum so a welama ngara ɓeyda hen warah ay warah ma tul la warahmatullahi ay windima ɓe ɓeyde hen taala ɓe mbiyatan wa barakatuhu fo selli mbiya wa bara ka ay tu hu gasi ko bindol a windi hen ko jiɗɗa windude ko e nder alkule jangunoɗa ɗe a jangino a jangino sa a jangino la a jangino ma a jangino ya a jangino ka e wa en a jangino ra e ha a jangino ta a jangino kadi gasi ɗi gonɗo to wonɗo ala alkule kongal ɗo ngal jangano nden noon sa wiyama ya windu assalamu alaykum mbaɗani assalamu alaykum dettinaɗo ay mbaɗani wela jangude ɗo mbaɗani ay ɗo assalamu mbaɗani ɗo
gasi ay sirti ɗo dow ɗo woni assalamu aleykum nen ɗo mbiyata assalamu aleykum salama kaɗa ɗo assalamu aleykum ɗo tan katta salama salmina joni sera jaabo mbiyatamu wa ha gasa wa alay ay wa alay ku mus sa laamu salam gasi ɗa ko salminandu ɗa ko jabtowol assalamu aleykum gasi mbiyama wa aleykum salam batten dani ay bayndani waɗay ay dow o saabi assalamu aleykum sa welama ndewna hen kaɗo haala foftana hoore ma ka ɗum ɗo fof ay saabi tan assalamu aleykum ndewna hen wa rahmatullahi wa barakatuhu selli kadi saawi wa aleykumu walla wa aleykumussalam kadi ndewna hen wa rahmatullahi wa barakatuhu wadda faami ko dow to woni salminandu e salmitugol saɗa salmina ko ni mbiyata ni ɗo tan mbiyata ɗo katta ɗo assalamu aleykum ɗo kaɗɗa assalamu aleykum yo jam wone mon assalamu jam aleykum yo won e dow mon assalamu jam aleykum yo won e dow mon kono saabi assalamu aleykum mbiɗa ko hoto jam wone mon hoto jam wone e mon ittu ma o sabu ɗo a yanɗo ma ko woni ɗo ko assalamu aleykum a salminimo kanko woni somo jabuma yo wiye ni o wimani somo jabuma yo wiye ni gasi o wima wa alaykumussalam wa alaykumussalam wa alaykumussalam wa alaykumussalam ay ko heddi leso onon poti hen saabi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu an calminɗo kanko calmittoɗo o wima wa alaykumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu gasi on poti ko dow to mum salminandu leso onon ko jokkako onon poti hen a faami ɗon moƴƴi ɗo tan woni ko jangata hande ganda salminandu no sellirta no saɗa juula wiide assalamu aleykum e julde he ko farilla sa bonni ɗum a bonni ko heewi a tinaɗi ndeka noon yo ɗiggu assalamu aleykum saɗa salmina lesto mbaddora hen wa rahmatullahi wa barakatuhu ay wa barakatuhu assalamu aleykum ɗon haaɗi gambiya wa hagasa alaykumussalam wa alaykumussalam wa alaykumussalam wa alaykumussalam lesto non
onon ndendi poti heen saawi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gasi selli goɗɗo calmittoɗo on so wi wa aleykumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu gasi selli ɗo kadi dippata aɗa janga ɗum ɗigga mbañitoɗa ɗum ɓallo ma an jangowo to amno amni jangowo softat jogo himme muɗum yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah gondiɗo an noon jiɗɗo jeeyede e jangde he mbiyeɗa ko ya waɗ 00 221 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81 on saha mbaɗa yaya ni mbaɗa li ni yen gasi ɗum ɗo tan mbiɗa windu ko cagguɗa ko caggitoɗa walla an keso jiɗo nadde e galle jangde ndewaɗo kalanɗa sarɗiyeji jangde ene welma naata a yiɗa jokka haajuma jangoɓe jokka haajumen ni foti yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah gondiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon bindon assalamu aleykum an calminowo wa aleykumussalam an calmittoɗo wa amma lesto onon ndendi poti heen wa rahmatullahi wa barakatuhu an calminowo sawi assalamu aleykum sawalam ɓeyda hen wa rahmatullahi wa barakatuhu an calmittoɗo sawi wa aleykumussalam ha gayni sawalam ɓeyda hen wa rahmatullahi wa barakatuhu gasi wadde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga kon paamani hen ko noddon yoɗon numéro caggirɗon saggere mon on caggani ko ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde bisimilla ma ndewa ɗon jiya WhatsApp o ngara kala inde ma yettode ma min kalama serɗeji ɗi welima jokkoɗa welanima jokka haajuma ni foti ala haɗa adoko ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam